Awawan wartirgo téléphone maɗa banta iPhone 11 Pro Max ma bo mi wi'a iPhone 11 ɓe koyɗum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuu. ɗum derrawa moɗon Adamu Haruna. Banta bo wuɗon ni min gaddana on vidéo ji application ji tindinoje fere fere dede je ɓeddata mabbitango en dede laabi dede ko larani informatique non mayɗo ɗum ɗo wallito en ɗuɗɓe bo ɗon seroɓe majum hedde ko naste de tindinore meɗen de vidéo on gollo miɗo toro on dede onon ɓe abonayi ma bo to hande on arande maɗa wargo ha jaygol Pulaku TV habdularu seragal jungo maɗa ñamoɗon a yiyan bindi boɗeji ɓeɗo vindi abonné ma bo subscribe a mema dow bindi man ɗo yandi garti ɓaleji se habda a maɓɓita cloche de notification kungel fere banta lenguru a yiyata to a memi dow magel ni koye garta ko tatoy se mi mangel mangel do to do do hokkede de kala ne min gadi video fu be ngir wona ma message be kolluma jaygol Pulaku TV yerbi video kisol ta e jutude de wadugo like seragal jungo maada nano don ayan alama kolel fere e wadi like ni a mema do magel non may do nan der ko beddata encourage go min holla min lalle video jami min gatta e fottana on ta e jutu partage go de lien video may do ha groupe ji mada diga WhatsApp Facebook e ko nandi be majum heba sakirabe dudbe nasta lara wato bana mi wi on de application je mi gaddane hande a wawan gartira téléphone maɗa bayta iPhone 11 ma bo mi iPhone 11 ɗuɗɓe nder meɗen yake feere jotta en giya iPhone 11 ni ɗum de téléphone ji gaɗoji yayi ma bo mi wi'a iPhone tan ɗum téléphone ji gaɗoji yayi ɗuɗɓe nder meɗen woɓɓe feere ngala iPhone ma bo goɗɗo wala sembe sodugo téléphone iPhone man ɗo en andi ɗum téléphone ji de nawɗi ɗi na ko mo foti sodaɗi to ko waɗi min gadden application ɗo min tinnina dede no ɗum naftirta yake feere tawan a yaha babal feere ko goɗɗo hokkuma téléphone muɗum e ko nandi be majum a tawa ɗum iPhone warun memi jotta kam manipilo téléphone may ɗo a naftira be maga to hakkila a wawata ko babal nastugo caméra ha firma hunde feere e nandi téléphone ji iPhone ɗi nanda be téléphone ji meɗen Android ma bo sin ko nandi sin Blackberry en ɗo to goɗɗo hokkima téléphone Blackberry ko iPhone to hakkila to a meeɗa jogagoɗi ni a fotayi nasta ko a nasti babal feere a fotayi waɗa retour ma bo mi wi'a back to dalila majum min gaddenen application ɗo a wawan a nannitina téléphone maɗa banta iPhone ma bo Blackberry an ka iPhone tinninore nden min gaddenen iPhone nde Blackberry bo e wara ɓawa to Allah moyi a nannitina téléphone maɗa banta iPhone a manipula a naftira a ekkito to a meeɗa jogago iPhone hedde ko Allah hokkuma an bo a heɓa soda iPhone ɗuɓɓe nder meɗen ɗo mara haaje heɓugo téléphone iPhone amma yugo téléphone ji may ɗo ɗi naawi non bo to a naftiri be application ɗo ɗum ɓedda maɓɓitangoma ngandi a fama e lalle woɓɓe feere ɗo naftira de be application ji ɗo zamboro yimɓe to a andana iPhone ni aɗo laara iPhone ha téléphone yimɓe tan banni aɗo yiya de yanayi no gawayi goɗɗo feere wawan naftira be lawol may ɗo o wara o soranma téléphone o wima ɗum iPhone a laarina ɗum pat wala ko sendiri ɗum be iPhone a cehi a anda ɗum application feere o naftiri o wari o wartiri ɗum banni man ɗo to hakkila o soranma téléphone sey to a yehi a tawa to hakkila ɗum téléphone Tecno ma ko Samsung ko téléphone feere ko Itel e ko nandi be majum an a anda ngam may ɗo laaru application ɗo boɗɗum a laara de no ɗum warete non no ɓedda e maɓɓitango ma to a yiɗi sodugo téléphone a anda lawol ngol tokkata ndaara ɗo kam ɗum téléphone iPhone man na ko wona ɗum iPhone e ko nandi be majum mi tammi vidéo may ɗo ngol fottana on tindinore may ɗo ngam may miɗo toro on ndaare vidéo may ɗo boɗɗum diga arande ha yago ragare heɓa pamon de no ɗum tan misalorago on giya miɗo wolwira ɓe hakkilo ɗuɓɓe nder moɗon yaki feere to miɗo wolwa ɗum mbiyami wolde am miɗo yawa ɓe pamata de ko mi wiyata kanjum waɗi miɗo habda mi wolwira ɓe hakkilo ma heɓa de ɗuɓɓe nder moɗon no pamirta ko waɗaki ha vidéo ji amin ɓawoji min tindino on lawol ngol a tokkata a ɗusta to a yi miɗo wolwa miɗo yawa a wawan ɗusta wolde ma ɗum hera ɓe hakkilo de no marra haaje ma bo to a yi mi yawata ɗon lawol ngol tokkata ɓedda yawnugo ɗum misalu yake feere tawan to ha fi ko nandi be majum ngam ɗo tan ɓilla on ɓe surutu to a abonayi ma habdu abonu to a aboni bo laaru saragal jungo maɗa nano ɗon a waɗa like hedde ko naste nder vidéo man ɗo mi tammi a waɗi like a aboni to e ndiro nder vidéo may ɗon giya de no ɗum tammi salorago yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari en nastan ha Play Store en jaha en télécharge application je giɗɗen tindinirgo may banta bo ɗo nastugo Play Store on télécharge application ɗe marɗon haaje fou nda Play Store meɗen banni mi tammi on bo wi télécharge go ha Play Store to wari a nasti nder Play Store man banni ɗum waddante banni se a wara de babal windugo ɗo se a wara nasta a winda se a winda iPhone 11 Pro Max banni iPhone 11 banni heɓa de no ɗuɗɗo pamira déjà nda inde man tande ɗo nde windi ma mi tammi on darina ɗum ɗo windi boɗɗum a tabbitina a windi iPhone 11 Pro Max ko iPhone 11 binduɗa tamma to waɗi recherche ɗum waddante se a waɗa recherche banni ɓawa to waɗi recherche se a tabbitina wari a télécharge de je arande ɗo ngam kanjum on mi tindinirta a laari iPhone 11 launcha ɗum waddani banni ɗo se a wara ha mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum heɓa inde man ma wurto boɗɗum mi tammi on dari nda inde man ɗo to windi ko iPhone 11 ni ɗum waddante ndade de kujero application may noni to ɗum waddanima banni a tawan les ɗo ɓe bindi de installé se a installa ɗum a timmina ay min de ya mi arti mi installé ɗum ɗum waddaniyam ouvre se a wara mema dow ouvre man ma bo open man banni
wawata memi do majum banni sai arena dum wadan recherche foti dum neba sedda ça dépend sai dum arena dum sai inde dum wadi dum timmini fu sai to dum waddanima jotta sai ndena dum wawan dum waddama publicité ayi dum waddani publicité jotta sai mi wara do ni sai mi wara mi mabba dede publicité man banni wawi mabbi publicité man do ayi to dum waddanima banni diga arande ni sai wara mema get start do alari ha wonni alama do sai mema do majum banni wawata memi do majum banni dum waddanima do sai wara mema do autoriser a memata ayi a memi aloro a mema do autoriser fain alari no dum to dum bawo dum waddani en banni do sai en gara dede hali on gol ragare on gol lesdo sai a wara mema do majum banni hali on gol ragare mi tammi on dara dum boddum sai a mema do majum banni bawto memi do majum dum waddante do to do dum hokkata en dede ngaden didol bodol pamanen dede nda babal a activate kujero na dum do be kulluma a autoriser dede kujero man do sai a wara a mabbita kungel mi tammi on dari rangel do hamon naten alama do sai a wara a mema do magel banni ay bawo memi do magel dum activate be hore majum ayino dum waddani am bawto dum waddani ma banni sai a loro a wara dede ha do linyol gol fayim banni do sai a wara a mema do majum banni bawto memi do majum dum waddante banni to dum waddani ma banni alati nda application ji fere fere nda application iPhone 11 launcher mai do mi tammi on dari hamon ni alama do sai a wara active kungel ma ingel do désactive sai tabbitina active ingel do man banni to ama active banni sai a wara let's do a wara autoriser banni bawo to wadi autoriser ayi ha dum lorno yen jotta lari nda do dum do jama en yeso telephone men no gidda wada iPhone 11 man do no gidda dum wada ma bo iPhone man lari de banni telephone je iPhone woniri no gidda dum wonira je deuxième do na ko je premier do to en garu mimni acca dum do dede je premier do on mi yidi dum wona sai mi wara mi mema dede mi acci dum do je premier do sai mi wara mi mema nda les do ni alari les do alama mi wara nin do sai wara mema do majum banni bawto memi do majum banni ayi dum do dum wada dede recherche alari dum wara jotta dum timmini wadugo alari dum waddani en sai mi wara ni jotta mi wawan wara ni hatta mi ayi dum warti dede exactement wala ko sendiri dum be iPhone 11 jotta mi wawan mi wara ni mi yerba alari dum iPhone 11 yefo banta nonno telephone iPhone jingoni ni ma bo mi iPhone 11 andube dede iPhone 11 ma bo iPhone ji alari dede koda ha babal battery woni do ha babal battery woni do to mi seto mi tikuje do heba ndaron boddum alari dede no dum woni exactement wala ko sendiri dum jotta mi waran nda kungel do mi to mi andube iPhone to anda iPhone ma to wadi a memi do nda ko gonji man do fere fere e ko nandi be majum a wawan ngada ni to ngada ni alari to da soido alari nonno iPhone wala ko yaluma to wari mabutugo de nda babal wifi do hotspot kadi midi yugo nda babal wifi do nda babal home nda babal toshi nda babal camera nda babal batir nda babal play music awawan ngada gimol ngol fiya nda babal wartirgo dum dark mode ko kujero e ko nandi be majum ni ba nonno andudon iPhone wala dede ko sendindiri do nda application ji mata fere fere awan nas application je marda haje fu nonno telephone iPhone woniri mi tammi on pamani am sina anasti der kujeji do man do wala taskito to do sina an jogi do telephone ma andudo dede na dum iPhone 11 to goddo a jogi telephone ma da banni ni to wari o laari yeso maga o wiyan dum iPhone tan wala ma ko tammoto gam dum hollata mo na dum telephone iPhone to do lawol koyngol gol tokkoton garon dum dubbe der meden yake fere do active application aman to active application man do yake fere warugo de désactive nga sai dum salora be aya active dum ala naftira be majum amma ayidi a warta dum banta non telephone ma da wonirno lawol gol tokkata ngartira dum to amari haje majum wartir ko non mai do sai a wara misalo yotanda application mai ranga do mi tammi on dari iPhone 11 sai a wara a mema do maga banni sai a jogo bawto memi do maga banni a jogake nda do be kolli en dede a wilanga a spir manga ngafu alari nda do sai a wara a spir manga to spir mi ngani diga do ngaddi ledum itoto ma boto amari haje a lortoto dede nder Play Store ma da mando en bawan da butugo dede kujero application Play Store meden sai en ja dede en désinstalle application man yawa nda Play Store meden do nda Play Store sai a wara nasta nder Play Store man banni bawdo nasti Play Store man nani dum waddani ma do application je a télécharge no man do ni sai a wara nda babal habe holli d'installer to wari to d'installer application man do ni to jotta nga wurtoto telephone ma da warta normal banta nonno nga wonirno nane mi tammi on pami to do lawol koyngol gol tokkata ngada dum yawa sakirabe mi tammi on dari lawol koyngol gol on tokkata on gartata telephone modon banta iPhone e ko nandi be majum on mangal on ko naftirgo telephone ji modon mi tammi non may do dum fottani on ma bo alari lawol gol tokkata ko da yi telephone goddo do nandi be iPhone ta yawa tabbitingo atam non may do dum iPhone
mi tamitini on wonde fottadi on min don toro on useni min don gidi min giya like modon dudi be commentary modon kabde de on jawon on accina min commentary de je be data encourage go min holla min lale video ji ma amin di do pottana dudbe der modon min don giya be do kabda be do ngara commentary ngam do min don getta kala be wala be commentary ko ne fu min getti on sosai ben do ngara commentary ma bo be lori jamti am biyam de babal commentary ma hambe dum salori be mi wi be jabe ndara de video ngo min ganno don video ngo min ganno bawo min tindini lawol ngo yata ya activa de dum hokkuma wawa ngada commentary ko nandi be majum ngam do on gettama sakila be ndani numéro jamin don di WhatsApp numéro ngota man numéro amin Adamu Haruna numéro ngota bu numéro Salih Hasan marabe hajana suko nder groupe jamin je WhatsApp mbawa ma totirgo be amin min gecca on charri natugo groupe amin man do heba min ngata on giduɓe nder moɗon yake feere to jam to min de ko larani hala tinninoje de min gatta e WhatsApp ko nandi be majum min don matina on bo ko nde kabde ngare nate nder groupe amin may do heba ballidiren heba de jamde de jam ton may ko nde min don jabole min don ngala video ji do majum min don gerba groupe jamin je WhatsApp heba dum hoytinana en kugal may do mi tammi on pamani am sakirabe ngam may do on jarama dum sakirawo modon Adamu Haruna. Assalamu alaikum.